mi wi en ceerno dañoo Seydou radiyallahu taala anhu dewle kewɗe o humi ɗum tawi jinnaaɓe humanaaɓe ɓe tinata wonde ɓiɓɓe mumen ene dokke walla ene dokkire ko caggal geeƴe wonelana joomum ɓe mbiɗa anni rokkude kaari wiye bisimilla min anni mi jaɓi umeɗo joftoya ɗo seyɗane ne heƴa ɗo nattini hoore muɗum saka bon sabu hay en ɗamtinani taw ɗon humete joftoya e jamma enen noon ngol ɗo meɗen keblo ko ngol ɓeydi loro nde wan noon goto fof wiyata ko bandam waɗiri ni minne mami waɗire ni kumal tan ko ma heble e waɗaɗo so en jii ko waɗa e kumal ko ko wiya teŋe ko ha foftina ha mbasen tampude ko seeram ɓe joguitani en ko ɗum ene newi eɗen gandi kay so wonti teŋe ko capantati ujunere eko waɗete e debbo so immima galle jinnaɗo mum ene yaaha galle joom galle mum ko nawata ko eɗen gandi kay capantati ujunere heblani abadan heblata ɗum sattinaka nde won noon kala no newori ɓuuri hewde barke mbiyen ko ma mbaɗen polisaji mbiyen kadi ko ma dutten teddule dennagal koreji gorko o mbiyen ɓeɗo ko ma koltinen ɗumen ɓe ko ma dokken ɗumen cuppeje ɓe ko ma dokken ɗumen boluji ɓe ko ma dokken ɗumen tagaraji ɓe ko ma dokken ɗumen nanga ko haɗata musa taw famille yaaji neɗɗo ko jiidaɗo cenɗe makko nayi ɗe fof so tawi cengal fof a wi ko ma moƴƴana ɗum tan joni tamba e wala ɗum sa adduno e galle tan ɗum ɗo de nani onon gandi no mbatto kono an so a wi ma ganda ko reji neɗɗo goto fof mbaɗana ɗum caggal volis o a ñamloyto ko heewi caggal dewgal sa renaki ñamale ndewete taw ko enen payɗum koye men sa jamno tan min ko woni hakkude meɗen ko debbo mi addanima debbo ko mbawmi noon ko on ɗon ko defirta barme wakande enen kadi gandi mawɓe nonne mayano en kaaɗi ɗon so yeehi ha jomum woni to noon naari suudu mum ko jiɗɗa fof waɗan ɗum kono ñalawmaji ɗi ndenduɗen ɗi enen fof kawreta jiite meɗen ene pawo e kala ko waɗa nden to ɗen feññinde wona gueɗe kono so tawi ko nden dutteten teddude nden mbiyeten goto fof min mami waɗa no fasiraɓe ɓe mbaɗirni bon ko miskino Allah kono ma anda minne addi caɗele ɗum waɗi nde tampere ko enen pawide koye men ko enen kadi guittantade koye men a larata ɗon ittaɗen koy ala watta o ittani sabu ko enen pawi koye men sa fawi hoorema sa rondi hoorema dongal ngal a wawna ko an rofto kono sa wi goɗɗo an rotma wima an ka kangaɗo rof ala a ɓoydade maggal Allah totti en hakkillaji ɗi eɗen paltoro ko moƴƴi e ko boni ko mbawɗen e ken mbawa hakkillaji ɓen ɗi kutortoɗen mbaɗen ko mbawɗen ko en mbawa ko joƴƴinen min ko fodde ni pamirmi hen koye ɗum ɗo mi haaldani ɗum bindi kalɗum ɗum ko fodde famamuya wamma bindi ɗi enen fof eɗen gandi hande o bindi o dañi e ko harmi enen fof eɗen gandi min somi haalni on ɗo ko harmita ko ganduɗa ɗum ɗo wona noon sariya wi onon hakkillaji mon ɗi caloto ɗum waɗi enen fof eɗen gandi kalde ten ko loro yanowo e meɗen ko holno mbaɗeten ha ɗum usto so iwdani haalaɓe wawa ustade caɗele ɗe pawɗen koye men ɗe holno mbaɗirten ha ɗum usto so tawi kadi en continiran ni tan yallah fa to banggue gorko woni gorko o ɓuuri nawnanede desal esnude de kanko debbo o to immototo toon ɓuuri hewde caɗele joni aɗa andi cikkumi de debbo immototo toon hande ɓuuri hewde caɗele aɗa andi en gartat e jahiliyankagal se en ndenaki aɗa andi nden jahiliyankagal so neɗɗo jibinino ɓiɗɗo debbo tan waran wulba oye ɗum ɗo Allah kam nafoore ko caɗele mehe wonanta kam sabu min haɗɗo ha mawna goɗɗo arana waɗ ko ɗum wonno jahiliyankagal ko noon sa yi nden aɓe mbaranno ɓiɓɓe rewɓe aɓe gacca ɓiɓɓe worɓe ɓe jiyanno ɓiɓɓe worɓe kam koye galle goni ndesuyat gadda nafoore nde heddo e galle kono ɓiɗɗo debbo a nehaɗa ha mawna cinka ala fof ka waɗanta iso yaadu yonti kadi
wona yettode ma nde aɗa ron wasede ɗon ɗuminin joni noon en gartoyata ha ɗon daña ɓiɗɗo gorko ɓurata famɗude fere e dow ɓiɗɗo debbo mo nawata ngawaɗo gandino ngawaɗo rego wonɓe ɗo ɓe ɗum andude oɗa kam hay sinno aɗa firima heewi mbaro en gonta jayneji on adinoɓe oto hay sa firima heewi aɗa andi kam ko ɗo e galle he heddoto so oɗa ari ma ɓesgu ar ma fof wen guitema kono to o so ɓesni ɓi jana sabu aɗa yenana so dañi yettode ma nde tawa desɗo o jogui ko yettode ma nde kono hay ɗum wona yettode ma ndeke mbaɗen ko mbawɗen dewgal sa joguimo ujunnaje sappo a wi ko ɗum ɗo jawtiniranmi dewgal ngal yawtat e jaam haala ko allah moƴƴinat gasnat waɗat barke sa joguima temedere ujune walla a joguima million ngaji a wi ɗum ɗo mi waɗat hen ko woyɗu ngaɓndu ko nokku talla ko rewɓe ko isiraɓam keyniraɓam siddi o meeɗi arde e ceerno Abdoulaziz waynade ɗum kadi wallinade ɗum ne yiɗi ɗannade haade muɗum resde yiɗi ko ɗannade ha dañana hoore mum wawano hoore mum resna hoore aywa bisimilla joɗonomo jangguinma hay dewgal ko jiitako ko woydu ngamdu ko nokku sa liijina sappo ma a wi ko ɗum ɗo desirat tan ma yi ngal yawta an kay fuɗɗota ma yi oga adda ɗum ga oga adda ɗum ga oga adda ɗum ɗa yawta gasa o wi sa addi 1 million a wi ko fof mami waɗa hen a taw ko woydu ngamdu ko nokku fo a yollat toon gasa haydara wonta tan ko gasi yawti balɗe ɗiɗi haalete gasa ndeke ko neɗɗo o andata ko wawi no waɗirta ɗum ɗo goto mbiɗe fof ne andi ɗum ata ko mbiɗe junnoɗo e haalata ɗeɗo caɗele noon so wonno ɗe kewirta hankkadi yimɓe fof wona jaljalluɓe sa dañi gotel ma tan mbiya inna salamata fi sahil adama ɗo kam jam nan ɗo wona ɗo moral mi yana luggere ɗo wadde de dendiron kama yo adugol ɗum no woro ɓurɓine min wona dendi tan dendi ceero mum fof sabata ru'yatul hilali walaw bi shahadati adil andangoy kanko wala hen nani amin amin diine kam ko ma wallodire tan ay goto ɗeɓata wawde gaynande hoore mum ma wallodire kala ko wallodira ndewoya jalla gara tawta ɗum jinga ɗum hewna ɗum moƴƴina ɗum ɗum waɗi guerɗen moƴƴinde tan so en jeetima moƴƴinde tan ma allah moƴƴinanen woni bone tan ko wiide mi wawa mi wawana diine moƴƴirta noon diine fewirta noon sellirta noon a daroro kay kaɓeɗa ha darna ko jiɗɗa darnude sa darima tan noon allah tawtete kala ko allah tawti jiyaɗo ɗum wonata koko fooli heddi min e ndeɗo toɓɓere tawi tan ko min haalanta on goonga ko woni am ko heewi hen mi gonɗina woni mi gonɗinani hunde jogii kono lelotto hunde jogii kono no yaara enen fof wona ndewɗen ko ceerno alaji mo seydou radiyallahu taala an kanko jogii guinol diine men kanko jiyeten o waɗa o waɗira ni mbaɗiren noon kanko wiyata en ko ni waɗirte mbaɗiren wona min ko ɗum paami ceerno wi ceerno alaji mo seydou o wi walima ko ñalawma goto wona ni o wi en nanata ɗum e bandaji ceerno wi walima ko ñalawma goto ko jogiɗa fof waɗi hen so gasi gasi wona woni o wi janggo kalma waɗi waɗi goɗɗi janggo kalma waɗi goɗɗi ɗum addani kam wiide min ko wonɗen ɗo e dow muɗum ko hay hunde mi gomnani mbiɗa yaada hen noon ala mbawmi kono wona mbiɗa gomɗina so tawi komi haalano gonga saabu ceerno wi walima ko ñalawma goto ko joguiɗa fof waɗi hen mbaɗen noon mbaɗen ñalawma goto mbasen nawdude ko jiida
eɗen nawdo ko jiiɗa gongol jomajo e nder suudu balɗe tati walla yontere ɗum jotondirani walima sohla hen fuurankoɓe hannde oɓe ƴetti e meɗen ha ñande wiya walima de a yiyat barmeji ngara joftugal walima barmeji ngara so hiiri a yiyat barmeji fof koota ha heddo barme maɓɓe goto ɓe defirta ɗon kala jaɓo fuuta ne yiya ɗum ɓe dattima en on baŋnge enen noon mbiyen balɗe tati yalta taw haydara ala huusoto ɗon nattira ha wona yontere yaltita fereji ne mbaynoɗeji en gonɗinani hay batte haqiqa tan so tawi ko min haalata ko woni am enen en gonɗinani hay batte par ce que kala hunde en ƴeewat maslahaji meɗen ha goppen ko jamira ɗen jombajo yo wonɗen so yiɗi woto yalta kadi addu holko adduno ɗum adduno jombajo wiye balɗe tati oɗo ko desaɗo meeɗi resede meɗɗo resede no wiyete wona mi anda ko ceemeɗo wiyete mi anda ko diwo ma kala ɗum ɗo fof noon addata ɗum ko jogade goorel so tawi an ko goorel ma bajjel joguiɗa andata yimɓe kew adduno balɗe tati ko wonande jomum ko jontodirteɗo saria ene feccane goto fof haqqe muɗum oɗo ceernajo omo jogui sohnajo o addi sohnajo goɗɗo mo addi o ko mennoɗo resede wiya ɗiɗo jammaji tati ko kanko herori oɗo ceernajo gaga debbo tawaɗo ɗum addi balɗe tati addi yontere ko mo addi o kañum ko meeɗa resede ko mbomri adda e makko mbomri nde gownata ɗum kay gandina ɗum hoorema naggam mi namdi balko seeɗa sari rokkimo yontere kanko jeeyi yontere ndeɗo kay oto yo muñira Allah ha yontere nde timma so yontere nde timmi garta e jontande ɗum nde adduno balɗe tati e balɗe jeeɗiɗi ɗum ɗo ko jotodiri ɗum e walima amin ñama maaro no moƴƴi hay hunde jotodiɗa kadi eɗen fof eɗen nana ceerno ne wiya walima ko ñalawma goto kono joguiɗa fof waɗ hen joƴƴinen ɗum ɗo eɗen pewja goɗɗum ɗum waɗi min mi wawa famde min to on banggue mi wawa kadi gonɗinde ala noon ko mbawmi hen hankkadi ni kañum wawi kam fooni kam mbiɗa yaada hen kono kam so tawi tan wonti eɗen kalda gonga o koni madama ne kadi en guetaki artude ɗo ko guetiɗen foof pour min e yiyanno ko caɗele saabu gartata saɗa yiiɗi rewde neɗɗo no waɗirta ni ko noon mbaɗirta ene weeli ene metti saabu eɗen gandi o tawno fuutankoɓe ko laɓɓata gaskanoto kaɓɓe walla cengele walla ko noon ɓe gaskiranno o wiɓe ɗum fewani ɗum wona diine hankadine o haali no watte o waɗi ɗum assumé ha ɗum dari gueɗe makko fof ko noon inde o wino ɗum ɗo fof ala hen inde hay deftere jeeya inde ko baba jeeyi inde deftere wi naggam deftere ko innata fof o laɓɓinani en joni noon so en goppi ɗum ñande fof kadi eɗen keɗe ɗum eɗen gadda ko ganduɗa goɗɗum waɗi en tampatta min ko ni pamir so tawi ko yomi haal ko gonga ko woni am enen noon ƴeewata si en poftinat koye men walla en keddoto eɗen tampa